musidɓe tedduɓe kadi calminali ɓurɗi teddude ummade ɗo en Ibrahima Sarr ɗo pulagu.com ɗo en walla mbiya pulagu taɓere.com ko fartange kulɓiniɗo kadi joguiɗen artude e moɗon gam addanɗen andanengol ɗo lefol ngol noon ko famminorde tan holno wangorde meɗen hesere yaltude wiyeten Firefox nde holno nde aaftortoo holno nde aawtortee holno nde aafirtee e ngaandi caggal ɗum kadi ƴeewen teelte pamare seeɗa tan ngam wawde hurminde ɗum ɗon e ɗon tawa kadi leelani ko adi kala ko yettude kala neltunoɗo min ɓataki wi min ganduɗa hoorema ne hollira weltare muɗum e golle baɗaɗen ene waɗi kadi yimɓe ganduɗa mbi pamani ko wiyete Firefox kono foof nano winda to pulagu.com ɗo ganden kadi ko winda e ko so tawi janggama famete gandal ala jibitinaɗo hen koma neɗo jangga tan jiɗɗo famde fo ya jangga toon ko famni to lowru men pulagu ko adi foof e hade men aafde Firefox e nder ngandi meɗen ala e sagu ngaftuɗen ɗum to wonno to woni to nder internet woni ngawtuɗen sen awtima han gayni nden kadi ƴeewen aafde ɗum e nder ngandi sen ngaafi han gayni ƴeewen ganduɗa hoorema telte daɓɓe tan pamare ƴewde holno waɗete ha kurminel Firefox watta mbatten wangorade ɗum so Allah ɗum noon gueɗe ɗiɗi mboɗo wawi yaade to lowre pulagu.com mi awto toon ganduɗa hoorema Firefox walla mi yaha to lowre Mozilla mi afto toon Firefox ko adi fof ɗo lowre pulagu.com ɗo ji windande meɗen fande e Firefox nde nani so tawi a tellima kadi pulagu a tawi kadi windande nanɗo kala naɗɗo noon e pulagu ene tesko mboɗo wasiyo on so tawi oɗon yiiɗi nadde bindande horon dogoɗe e titonde nde no won caɗele goni hen e no yaltirtini fewani ɓuuri moƴƴude dobade ko ɗo wiyata jokku tarɗo on ji ɗo wiyete jokku tarɗo ko ɗon ganduɗa hoorema ɓuuri moƴƴude dobade ɗum noon sen dobima hen e jokku tarɗo yaltini hen windande Firefox nde ɗo so neɗɗo janggi tan ne wawi famde ko woni ko haalte Firefox fof ɗum ala caɗe ko adi fof son ƴeewi nani jokki ganduɗa ɗo Firefox aawtete ɗo nani sanne eɗen jetta kadi musidɓe fof kam fof ɓe gari e lowre nde nde wonata ñalawma kurɗo tawi yimɓe timi ujunere ko naati e nder lowre he tan e windande Firefox nde ɗum noon son jettimi ɗo henna on ji ɗo Firefox yamre beta firti koto kala belaɗo woni koye ƴewdede kala ƴewdiɗo on wawi wiide addude hen duttina wiya mais nde min ji hen ɗeɗo caɗele ɗum noɗe perguitte ɗum no fonno windiren ni windiraka ni ko ɗum ɗon tan woni ƴewdo beta so yeehi noon ha ƴoƴi hankkadi ha yimɓe gandi perguitte natti wodde nden on saha hankkadi yimɓe jaltina ɗum taw ko bayinal sakket ngal yimɓe kutorto son ƴeewi noon so neɗɗo no awto Firefox ala e sagu awto yamre Firefox jabdude e kaɓirgol ngol hutorto so tawi joni joguiɗen ko PC min joni jogimi ko PC ɗo ndeke jahanmi koye Firefox mo Windows joguiɗo Macintosh yahata ko Firefox mo Mac joguiɗo ordinateur lowɗo yuɓɓo Linux yahata koto Linux gam awtade toon Firefox min noon ko ɗo hen goni ko ɗo gawtoton Firefox mboɗo wawi awtade Firefox ɗo hen e lowre pulagu hade men ɓen kadi eɗen mbasi kadi kala joguiɗo compte to Twitter yo rewindo Firefox Pulaar e Twitter mbeɗa anda ko kewi Firefox hoto yaar kadi mbaɗ noon ɗum noon sen jurnima ganduɗa hoorema Aawtagol Firefox no wona e lowre pulagu no wona kadi e lowre Mozilla nde wonno Mozilla ko kañum jeeyi Firefox te ko toon lowre nde woni joni sen ji lowre Mozilla nde nani
ko ɗo woni ganduɗa hono ɗo Firefox wawi awtede. En mbaɗino kadi windanne mawne ne jiiɗan joni nde en kalini hen jamais aurora nde ɗo yamre adande woni aurora woni yamre nde ganduɗa heɓe jiyatani ko minen tan to bayɓe kañumen jiyat ɗumen. So ɗum nden aurora ɓenni fayi lowre beta Pulaar noon yara koye beta. On jii joni baynal sakket ngal Pulaar yaltani hen taw nde wonno Pulaar ko joni naati hen ma ƴeew nde lebbi seeɗa nde yalte baynal sakket ngal ɗo baynal woni ƴoƴngal hankkadi no wawi yaltini hen taw ala caɗele. oɗon jii kadi Firefox kadi ne yalta kadi mbaɗi cindel ko ɗo awtete Firefox cindel mo Pulaar o goni koye gaynude golle muɗum gasini kono heddi tan ko ha yaltinama mbete yimɓe enda no mbawa awtade ɗum noon enen ko ngal ɗo baynal ƴetteten woni baynal betangal. On mi wino on nani so tawi mboɗo mi welama mboɗo wawi ɗum awtade ɗo henne e lowre Pulaar ɗum noon eɗen mbawi ñuƴƴude doba sen dobima ɗo joni e lowre Pulaar tan o addanto en joni henorde wiide en nan uddita Firefox o wi a suɓima uddide Firefox gonɗo ko to aɗa yi so aɗa yi dandude nde ɗo filde mbiya dandu walla hayto. So ƴeewi joni eɗen mbawi haytude sen jeeyi to lowre Firefox to kadi ko noon sen ñoƴƴi kadi o namɗo ko ɗum tan addanta en on jii wi eɗen mbiyata eɗen jiiɗi dandude ɗum noon eɗen mbawi wiide eyyi eɗen jiiɗi dandude Firefox. Min joni min mbiɗa wawi yaade mi dandoya ɗum ga henna e nder ngandi am. So mi dandi ɗum mboɗan tan komi danno ɗum ha gas nde wonno min komi lowɗo Firefox on ndi nde jibimi mboɗo danda o wi ala en mbawa dandude nde wonno eɗen jogui Firefox. Joni noon somi ari e Firefox joni mi heeɓi Firefox nani hankadi holno mbaɗanmi ha mi wawa afde Firefox. ɗum ne kadi ene weeɓi mi yahat to dandunomi Firefox to mi dobo e fiilde Firefox nde somi dobima e fiilde nde noon mi aɗani kañum doboɗa ko laabi ɗiɗi jawɗi woni ko tubakoɓe mbiyete double click walla ko anglais wiyata double click. Joni noon somi nani joni Firefox o nani somi waɗi ni mi dobima hen laabi ɗiɗi o wi kam Firefox ene woodi ɗum noon en mbawa dandude nde wonno ko ken dannoɓe ha en gayni. Joni heddi tan minen komi ruttoto nder ngandi am to henna mi ƴeewa to dandunomi Firefox ɗo mi hurmi ɗum toon. Joni min gandam ko ga dandami Firefox woni Firefox gonɗen noon Firefox ko yamre 14 toɓɓere ndiga ba jeegom ɗum ko yamre sa foof ne hesɗitine kadi yamre waylo. On jii joni mi hurmini Firefox ngam yidde afde ɗum nani ko nde ɗo henorde addanten o haali on ɗo wi noon mbiyete eɗen jiiɗi hurminde ɗum noon sa yino woni tubankore français waɗi noon ko ordinateur o harum namto mbiyata mboɗo yiɗi wadde ni min wima aha mboɗo yiɗi. Joni noon wona e uddidde ganduɗa hono Firefox hawke nde o wiya en aafgol Firefox no fuɗɗo. ɗum noon ɗon cappiɗen eɗen cabbo haɗum hurma nde wonno joni ene waɗi kisnal ngal ne tiiɗi ha maayi wiyanma ko hadema wadde hunde foof mbiyete aɗa yamiri ko jiɗɗa ko yo hurmin e nder ngandima mbiya eyyi nde wonno eɗen gandi ko mbatten ko alna en caɗe. Eyyi joni noon gasi Firefox nani ɗo logol mum nani wima ɗo henno a jaɓɓama e ɗoworde logo e Firefox woni afde Firefox. Kala ko jiiɗon so ɗon loo Firefox oɗon aafa Firefox jangge ha paamon oɗon diwe tan bindi ɗi ɗo joni wi ko ndeɗo ɗoworde ma ɗowe ha aafa moƴƴitila Firefox. wi noon ene wasiya uddude jaɓnirde goɗɗe ɗe kala hadima fuɗɗade lowgol ngol woni aafgol ngol. o wi noon ɗum ma waɗ ha mbawa hesɗitinde pille yuɓɓo poɗɗe hesɗitine taw kadi waɗɗaki mo hurmitinde ganduɗa hoorema ordinateur maɗa. ɗum noon aɗa wawi dobade ngam jokkude. joni noon eɗen mbawi dobade jokku walla eɗen mbawi kadi haytude. min joni nde wonno Firefox woni koye hurmude o ɓuraka yiɗede so tawi Firefox ne hurma mbiya kadi aɗa aafa kadi Firefox nden ma wor ko wima fayida tan ko so tawi a waɗi jokku o namdoma kadi gueɗe goɗɗe holko jiɗɗa. so tawi ko aɗa yiiɗi low aafgol gadantewol walla kadi ko aafɗol pentoro woni an suɓoto holno gafirta Firefox e nden gandima. joni min mboɗo wawi suɓade pentorol tan mbaɗa anni
komi gafɗo Firefox ha ngayno so ɗum ɓenni noon waddama haynode wonde wima ya suɓo nokkure aafgol ngol joni aɗa wawi weɗɗidde ɗo en kam heɓoyde nokku waylude nokku kono nokku mo addanma ko on tan ha Firefox heewi waɗede joni noon o wima bowal cohla ngal ko ganduɗa hatma teme capanɗe 36 mégabyte te enen ɗen jogui hakke temedere capanɗe 35 mégabyte donc ɗum ala caɗele ɗe mbawi afde donc o wima o wi aafurgal ngal ma aaf Mozilla Firefox e nder nde ɗo rungere nde cuɓiɗen ɗo henna o wi gam afde rungere nden noon wonde nde so tawa aɗa yiɗi waylude rungere nde aɗa wawi weɗɗidde jaaha nokku goɗɗo mbiya min de mi yiɗa nde ɗo jilmi ko afɗum nokku goɗɗo ɗum kadi cuɓoɗa hol to gafata Firefox ɗum noon sen mbaɗi jokku tan o wiyeten Firefox ma waɗani ma wattini min joni hankkadi mi jokki o namdomi kadi cuuɓe goɗɗo o wiya jokku min noon alay saago mi haada ɗo nden nokku mi afɗo Firefox ha gayni so afi Firefox ha kayni joni mi wi ala o wi gom ñon mbaɗa aɗa yennana yidde yaltude o aafgol Firefox mi wi mboɗo yennana yidde yaltude so tawi noon gasi ha gayni mande Mozilla nani mo jiiɗum e bureau he son jiiɗi hurmini ɗum tan min joni ko ɗo mbaɗmi ɗum o nani joni noon mi hurmini Mozilla somi hurmini Mozilla ko ɗum ɗo haɓen woni Firefox ko ɗum ɗo joni mboɗo yiɗi addan noon ɗo ganduɗa hoorema no wetno kadi so tawi a hurmini Mozilla ɗo aduna ɗo o addantuma ko goɗo hello nani ɗum ɗo woni hello jaɓɓorgo Mozilla son ƴeewi joni mande Mozilla nan ɗo en no waɗi kadi yiilorde Google nan ɗo en Google no winda ɗo yiilo caggal kadi eɓe namduma tan aɗa yiɗi so aɗa yiɗi ƴewnade cakkitiɗi fannuji cakkitiɗi gila Firefox yaltani Firefox o ha mukkaɗe noon ɗum aɗa wawi awtade mo ɗo en son ƴeewi noon less ko ɗum woni ko hesɗi e nde ɗo yamre Firefox no waɗi ganduɗa hoorema malle ɗe ganduɗa no mballa on heɓde gueɗe jawɗe ko wayno joni ngallu lañal ko gam gawte ko wiyete downloads walla téléchargement mantore ko wiyete ganduɗa hoorema favori walla bookmarks aslol ko wiyete history walla historique ɓeyditte ko wiyete add-ons walla module complémentaire cangoɗinde woni ganduɗa hoorema wadde 5 ɓen wadde synchronisé men ƴeewi ɗum ɗo kadi ko telte Firefox ɗo kadi aɗa wawi artirde yillande ɓennude nde garduɗa e Firefox kenorɗe joguinoɗa ɗe foof ganduɗa hoorema sa tobima kenorɗe fof garta enen noon jiɗɗen tawde en aafi Firefox han gayni jiɗɗen ko yaade to telte ɗo teltoɗen Firefox mbiyatnamo nanda e ko jiɗɗen Firefox waɗa on jii son ñoƴƴi telte waddanma ko cuuɓe Firefox cuuɓe ɗe noon ene wawi ñoƴƴede e telte gam addude henorde cuuɓe ɗe eɗum aɗa wawi kadi yaade kadi dow to kutorɗe mbaɗa doɓoɗa kadi cuuɓe ko nen henode tan arata on jii so tawi ganduɗa hoorema a hurmini henorde cuuɓe nde omo addanma ganduɗa hoorema tabbe kewɗe on jii tabbere wotere nani no winda kuuɓal tabbere ɗiɗaɓal no winda tabbere tati ɓerde no winda lowdi tabbere no winda jabnirɗe woni jabnirɗe ɗe ganduɗa Firefox no jokkodire mumen gam yidde golle ɗe jiɗɗa wadde nder Firefox ko ɗen jabnirɗe ganduɗa hoorema toppiti ɗum